ɗo lekkon ɓuuɓ. Aduno joni ni en hamni de hande neɗɗo yalta galle mum tan hay mbuuɗ il faut que mi waɗa koftere yagal, so wona ɗum moƴƴani mami waɗa koftere yagal mami watta yaade mi yeeya kuuɓe janande ko, so mi yeeyani kuuɓe janande mi heɓa hunde moƴƴani. Mami yaha mi yeeya kuuɓe janande. So ɓe jaltami hande namnoɓe mission ngaji terrain ngajam ɗi quoi. Way oɗo petti o saji jimi on nande boy mo jimi on nande boy sa waɗani sa waɗani cofteragal dañata yimɓe jona kalti ko gasi après deme mami aduna ko mariage gordo selam gordo mo le do jamano ko mo fal a fami yo horre few non nasi ki do ko kam jawo so arde mais horma arde mo do jagam do gordo lay kalise no ala kalso wata problème jam Oh bos, atin, ane dana non gondi, cap, anon jabra, bufut catal dem, oh jam nan jinom hal dem, milen jogi do terrain ngaj, dar sir, jagal na trauma nan ardi, okay, ari wajo de, no, mi simna halde godde mi daw daro, voilà, hadma jar jogi do terrain ngaj, idi madni ay fuddi ay mahede seda. Kayde ma so tawi aɗa darta affaire mum way miɗen dartanno terrain ngaji fe taw fuɗɗa ɗum mahede miɗen darta ɗum dartanno ko voilà ande ka gorko boɗejo ok joni en jaadam ngolloyma janno ha woɗɗa min gurmi ko Dubai so mi nanano toon tan a nanano toon donc kam yaha dara minen joni mi mahiran ni ha para tan min jeeya quoi joni a daran sono henanima kalden fat eyyi après ɗiɗi en ballagami kala quoi joni huɓerde fof huɓerde a yeyama nde million ngaji 4 e temedere tello seeɗa million ngaji tati ɗo million ngaji tati joni faw en capan jeegom non million ngaji tati ɗo saɗa fawe wadde faw en capan joyi non million ngaji tati saɗa yiɗi million ngaji tati ɗe mi hokkuma de probléme ala probléme a wawi hokkude probléme fof ala hen ɗo
Betul. Mm. Orang ko kontam bank wondo ko. Mm. Angita mban mo mi lancer 3 millions nen. Afami. Oui. Ada waya de tirda kal to nder bank. Kala banque jaan. To kay Mm. to segel la menna segel ja ha kay. Kal to benda tirar wa tiru ya. Non kuñu gar do tan yahan banque kuñu gar tan obe. 3 Ok. millions nen don. Merci. Merci a jaram. Ok. Après mi Jaram. jama jom sudam to halam. Ok. Capal. Dua million. O fi jungo mako hayri. Wallahi o yerji hayri payeng. Oro kalis jorum yaltana mom hela ñonje makko. Ay. Business. Way. Well. Ande mi jigin ma do sirkulis moro. Ha. Arde. Sirkulis mi ma mo ni gallo sodi gal dingal man hen. Wow, sodi galle ko non kuras. Dur gallo jimmi ko jukki demo 1 mois. Aha. Dimo kotte mo ko joni ko be sengeje hangadi no. Ah, fotiji. Depuis yimi mo rek bel seng. Allah arti non dañal hebama. Aha. Na ma forcément fewno galle goddo kadi mo gone buri non. Aha. Joni kay mi daran do maçon berer seko. Parce que nan do halmo ko wure mbede maçon sek mi way maadi. Waay. Daran o aro jikkide ko bernde. Ah, yo fon ha fewde. Ya dum tuweje billire no heddo tan maro ko kaajire tan senagal mi sodi wadum lancer hangadi nam non. Ube. Wala problème dum ka dara mo tan. No kaajire ko bernde mi fewi wallahi. Di fey ko jon ka heddi tan ko dara mo biida sek silla on ara jokkita ha yod. O kay joni golle gasi. nande ɓiɗɗo patron de Salam. on jarama Jam tan. mawɗum Salama. selli Ya. mawɗum Okay. mare ka wi patron ma Onon di patron hola? patron amo Patron ma. Ah. E mara jogi patron. mi kalima de galle patron am aɗa dari ko min woni maçon ɗo miɗe ko mbiya Korko mawɗo ne sodi galle mum biya galle jalan. patron am Ah. patron am jonjoni ni koto mongi mi haalnimo ɗeɗo tubayi min fuɗɗi fawdirde mbiya kala patron haalnaki Pamano gallo wona gallo ko galla ko min sodi gallo mi ngaji tati. holmo coɗɗo Kor potumen manda Mamadou on yehi kam galle mo ko galle mako jigen ko dilla mi ngaji mako tele ana darani kam dido halaji ko. Ah, no wini korko mawɗo dare galle mum gara biya galle jalan. galle no fotiri million ngaji tati hakkude ma Allah sa wiyama noon aɗa hool joom galle o aɗani no wiyete aɗani no wiyete ba seybani no wiyete Passé bani waji di galle. Mamadou e ba ma e ba wona goto Nani oɗon haala ɗo kon. Ah, oɗo nandane cellurno. jon joni min e ba seybani min cetti komi janoɗo haalnode mo sako oɗo goto heddino ko pimi tuufeji mum ƴewito miɗen fawdir salamu aleykum yanda to mo kokkuɗa kalis ma oɗo galle ba seybani Mamadou jeeyaɗo Passé bani waji di galle. ha yettiɗo joni joni ko tuufeji bilduɗi min goni darde feere mum yanda to ya wona ɗannemo policier Nani oɗo haala ɗo. Ah, mo hulbini de. Aɗa andi ko kalda ko ɗon. min mbiɗa andi ko kalammi ko par ce que min wiyete maçon Cheikh Sylla min ɓurma andude kalam an mo coɗɗa hokkim papier Papier hokkani kam. an hay moto sa hay hande hay so négocié o coɗɗa aɗa foti hokkede papier sakkati kam galle mahaɗo an Allah sa wiyama ɗo 3 millions ko waɗa hen ko tan ɓuuri 3 millions sakkati bowal ngal yaltay an hono mone woni ɗanni hen goɓe perti haqqillaji mum Ala min kam mbeɗa ferta hakkillam. aɗa manki sa pertino haqqille ma accu miñum basé bana joni o ƴañi ko bitigom sodana gam warga Oh, min ma min wiyete maçon Cheikh min mi fenanta aade min mbiɗa laaɓato koccumi ɗo oɗon tagi a fi sammude hayre point mbiyen noon Assalamualaikum. Maaleykum salam. Abdoulaye Maçon Seck. ça Noy. Modon. alhamdulillah voilà dogi cofdam yane wandu o wi o soodi galle o e jungo Mamadou aɗa jogui mawninade biyeten Mamadou ma Mamadou. Wala minen galle men biyeteɗo Mamadou ala toon. amon Minen galle men toon ko biyeteɗo Ba Seba won toon mawɗo o. ko ɗum mbimo min ko maçon basé Mamadou an jam to jeeyɗa an o bannam Ko wuren jam ko. wure. Eh.
sino wino wisi berete ay na anda ko ba seban parce que mo jogi sur non wi wisi berete mais Mamadou kay mamadou ko so yi mi ngam anda ala jon so kem papier kay en mbay ndar tan o kan papier mat kan kam pakke gallo mi horam soto haɗo min garu yekam 3 millions o hokkanga Pardon, pakke non, min lottugo police. kalis o dum do dum takkina wadde parce que Mamadou wa yedam galle min jida Mamadou min ganda a kajjameni komo haalotto kon ɗum ɗon hulɓinide ono noon mbawi jaɗat ɗum jono jeeya gallo ja gallo ko basse Wow. wadim jaram ɓuri ko wi ko o wi joni ko Mamadou yimo gallo don darto patron musibo moƴƴani seeɗa moƴƴani ay ɗanni yangoɓe yoɓe gartir haqqillaji mabɓe sibu ɗum oɗo heeɓi mo min joni min komi ɗanni yanke kiɗɗo gonɗom no firani en ɗeɓi nandude tan sa ƴeewi ko persede ɓurtude addanima ɓoftude saada bonka ko a faami wata poɗen haala mum ya laamu joni he Yo, ha ɗum yaw, fof narto tawde Mamadou, jenda ka taw Mamadou yiide Demba Mamadou. sa yitima raga jidda galle ya ala ɗum kay ala galle joni joni kay patron par ce que ɓe mbiya patron ma miñum ɓiyum fof ko patron ma a faami par ce que ñanami mafam cafande patron fof mbiɗa wawi ardinima patron joni noon fawdiri tutoji bilduɗe déjà oɗo kam gaccemo rewo wonde kumba mimi accide mon ɗo mi yaha mi daaro affaire leɗɗe bilduɗe joni kay ata yo mi sebon ka ala on ciyama galle so machallah eyyi koyɗe mum ko peri ɗum waɗi fittaji grand frère mi sigi tan ko ɗo min gaccata ma jawa ka wat fe dariyama par ce que cotere ɓe ne kewe wure holma ko ne kewe wure sa daranimo kalis ma perdi roye makko joni ka ya dariyamo de daroy Mamadou Guilo ya weltano wuro ngo par ce que Mamadou ko coxeur holma ko ne kewe wure kolla mon terrain mbiyo kamɓe jeeyi ɓe jeeya te won moto tan leyɗe garon tan naaro tan terrain ngaji mbiyon on cooɗa o gandani yaade kala no wawi wonde joni an kam joni an noppi nokkande ma kam kalis ma coxeur o a wonta yiide ma aduna on kam yeeyi min kam mi yeeyi mi maccima ɗo addanga ko gillo dewel o somi hoti hande wallata seera mum déjà debbo hay huuɗa heɓata aduna ma probléme ha jiriɗi ni